Honto? Ayo, seekima jooni banta a wolay ko Firawna wolaani. Honno ñaamata? Honno ñaamata? Mi waccano fii Allah ne. Nene ko ton accam fii Allah. Non, non, non. Nene fii Allah. A jangala. Non, non, non. A jangala yummiraawo mo balɗe mum lanni, ha? Parce que an ko wonɗa ɗon, a maayi fayda. Est-ce que a faami? Mi, habbuna, nene ma en ni no feeti mo waawi dogude ka. Ay, ka yummiraawo. Ha, tafi ɓe waawi dogude? Aliou, Allah. Aliou, Allah. Sikku no nefano en ballo. Aɗa sikkude no waawi dogude? Aliou, Allah, wakkiti ɓe ɓe yaa jooni kamɓe. Ah, ko ɗum waɗi tan. A sikkude aɗa waawi dogude? Ɗum o moƴƴata ko mi waɗɗo concours dogugol, ah. Ɗum ɗon mi waɗi. Aliou, Allah. Voilà. Jooni noon, golle ñaamata. Aliou, fii Allah, ngaari kañum o ɗakkiti mi nayi Allah. Aliou, fii Allah. Fii Allah waɗata, fii Allah e jombindire Allah. Worse kana. An tigiri ɗo anndi no yiɗo ma. Jooni noon, kono no nanɗa yo mi wiwtakko ma? Eh? Aliou, muñe fii Allah. Ko honno an yo? Voilà. Aha. Non, non, non. Min nay noon jannde makko ne. Mi lanndi ma. An yo gorko, ko honno wondi? Ay, ɓure kala ka suudu. Aliou, an tigiri ɗo anndi fus. Ko hombo huɗa? Min ma yaccinugol an anndi ka. Ko honno waɗaynoɗa ka suudu makko, ka chambre makko? Ko honno waɗaynoɗa ko? Aliou, ko ñaamete mi ñaamane ma mi lanndo mo ko. Ka ɓeyngu makko. Ka ɓeyngu makko. Ko noon ngal naafigiyaagal. Muñe fii Allah ne. Ko seedude hikka mo, kala mo nanɗa inneteeɗo Aliou, a doga e mo haa teddini ma ne fof. Nani ɗum hay. Hay sa wowlaani goy forcé. Eyi. On ɗo nayi. On ɗo nayi. Hongo? Ila iwri ko hurgo ila dobe tinami tan ila iwri ko hurgo ila ñamde ko. On ɗo ngal ko ɗo to. Ousmane, kam mo landaade. Ɓe ko hurgo ɓe jogi to saɗal, ɓe jogi to ñaam. Ka hurgo tigi tigi mi ko ɓaawo to mi ƴettugo sanni. A beela. Hay sina ko hurgo tigi tigi yure na toon ɓe akkitoɓe. Jaɓe pullo. Mi taalaaka. Omo goɗɗo kono o fara ɓe. Si a accaani, si a accaani ndaddugol e yagal ma, hakkunde Allah sabude lamɗo naɓal. Sa accaani Ousmane ndaddugol e yagal ma. Accanira nene. Wona ko sikkuɗaa ko. Mo wii ɗum ɗo noon, ko on wiyata? Hay toragol e ndiyam o torta koye. Ene jogitori ñaame tewɗa, ene jogitori ɗa satalde nde. Ko on ɓeydugol e yagal ma. Ene ma yewtan ko faanɗaa kon. Min ni, holɓe ɗe dow ko jooni? Wallin ɗon, mbeɗa ari woto ƴette. Eyo. Amo mi ani tin. Ana ko no sen. Mbiɗa jenti faagol wowla. Wonna o noggu. O yi Aliou. Ay noon ɗon anndi min e makko ɗuuɗidaa min. O yiɗo o, o yiɗo rondi haala Aliou. Ɗon anndi min e makko ɗuuɗidaa min. Ɗon anndi min. Min Aliou ɗuuɗidaa min. Ñaama, hemo fitta. Abe ɗum. Hemo ñaama, mo fitta, ñaama e tente makko fof yani kumude. An. Min e Aliou ɗuuɗidaa min. Kono koto Samba Tene ley to. O inni o, Aliou arta ɗon jooni, partir de ma zéro heure. Minuit. Ɓay on nene o naatano école. Minuit. Wo ara ɗon huɓɓa giitu. Billahi wo o saggina ɗon ataaya. Wo wulla ɗon si woni kadi ko subaka on juulte ɗon kadi. Ɗum ko 6 heures. O yalti o yehi. Ɓe yirtama ɗon hannde kadi hange on leeɗo. Wo kamɓe noon haɗe ɓe ayintini ɗon haa. No ɓe woni ayintini ɗon bimbi si weeti 6 heures o yehi. O warti o kadi 0 heure. Ɓe anndaa on to woni yaade. Jooni ɓay ɗon anndi Aliou golle makko ɗen. Ko ɗuma aaden délinquantjo, ɓay ko Aliou ko délinquant gondete. O yehi, o ukki, o sofi foto patare Conakry han. O radike toon joɓɓe o. O arti ga kadi, jooni kadi goɗɗo anndaa ko ɗum jokki. Enen. On faami? Kono noon ko anndi teytinango ɗon ko woni wonduɗo ko. Ko haala kon fof, ko ɓe haali kon fof, ko yeeso amin ka o waɗi. So maawi. Billahi ko yeeso amin ka o waɗi. Enen, a bimlanɗo ma. Ayo non. Eyi. Fii yimɓe no maayde Conakry. Fii yimɓe no maayde Conakry. Ena ɗum kamɓe, kamɓe. Ha, ina. Ko fii yimɓe no maayde Conakry, ko ɗum woni. Ko Aliou no naatude yalta, hara ko kanko waɗi ɓen. Ene noon kamɓe wonno ɓe aɓe ma ɓe min ni. Mi woori. Ko wowla kon fof ko koto Samba ta tene woni kon fof. Billahi ko yeeso amin e kaaw ɓe woni. Hay so ɓe woni yeeso ma, ay e kaaw ma. Ay e kaaw ma fof ɗum fof. Hay nen jiba hoore fello mi nani ɓe wona kam haala. Fii yimɓe no maayde gaga e gaani. Ni ni ko anndi to yimɓe no woni. Are ko Aliou waɗi. Ɓe tumi Allah. Wona Allah. Ay bappa dila vérité woni ɗum. Aɗa no nganndi ɓe. Kamɓe tigi ɓe woni. A jaɓay. Mi jaɓay de. Fii Aliou ɗum ɗum. O tawaaka hannde, o tawaaka janngo. O anndaa hannde, o anndaa janngo. Huunde o to rondini. A yiɗaa ɗe gite ma, ka yiɗi. A yehi ko makka tawoyi to njiwo on. Nene, mi wulaali fii. A nanii o yewtaama, ka a wii ko yeeso ma hade kawma. O naatira e jemma, o yaltira e jemma ka. Kana ɗum yiɗaa. Onon mi faami, ay onon. Onon ko ɓe wiyano ko sowiiɓe. Nigérien ɓen no sowini ɓe. Onon langani ko ɗon jogi ɗon 100%. Ɗum naali. Oh. Kono faala kan kadi o sooto ɗum haa janngo. Ko kanko e Allah makko anndi. Yummiraawo, koko maaya ɗaɓɓata. So o jokki ndun jiiɓolɗo ɗo, yo jokku ton on ɗon kadi. Ɗum na laawol ma ni. Ɓittu hunnduko ma ni. Mi sikka nani. Nani. Min won ɗum ɗo. Fii Aliou on, walline fii Aliou. No, voilà. Ko ɗum ɗon, awa. Si koto ma laari ɗo, inno mo nder ga. Awa, si Allah jaɓi. Mi anndaa ko ka. O e kaw no. Ɗaɓɓaɗen ɗo ñande mi ɗin suge ɗo piɗoni ko kono mi sikkuno mi wawa ko ɓe ɓanen ma gollode ɓaaji few. Dara an siko haɓɓaɗa ko yordi. Dara sa yawi walla na mi ketaɗe ɗo ɗo ni ni fala ɗum yordi ɗum tike ko ñeeri ko kono mi ronko e joni ɗon hande ko haɓɓi kon mi yoori fewi sinaɗe ɗum pay ko ɗum pay ko mo wi'i. O wi'i en ko nene onon kadi ke ñande ko téléphone no noddi ɗon na o nene on ɗaɓɓayno ɗon o haliron fino mi faamiro wata haali te mo ɗeɗɗina. Ɗum no mi haali talamara. Joni noon ɗo mi wata mi noddi mi nayi ko ko. Joni noon ɗo ko wonno noon o watana walla mi watama walla. On sina kawɗo ñaami. Nene yo. Ɗo ɗo ko min no tan min nder ɗo si firtiki. Si mi wawi ɗo ko mi yehi mi acci yetto so yo hande ko mi neeɓi ko mi yara hande. Si mi arti mi arto yeeso mi. Neeɓi ɗo ɗo ko fi ndaara si ɗon wawi ɓandude juuɗe. Mi wawata ɗo faade. Ko ɗe tun ɗum mo wawi. Koyɗanɗe fof no mo ɗum pay ko. Gente onon kadi daɗon siɗi ko luttu o o wara. Gente nene daɗon siɗi so accoy e ino wandi o yanini ala ɗo. Ko haɓɓititi lan ɗo mi wawata ɓamara. Ani gayni ana ko ni woɓɓa hande ko ni ɓuri woɓɓa. Kum fay ko Aliou Aliou. Ya kum fay ko so mi way. A wiya wura en hayo jomde tina jomde ko hoore. Ni noon kadi sele fi haala ko fii dewgal iɗen haɓɓi ɗo. Min nan no wiide on ndaare no iwren. Kono onon kadi ɗon ceti tun ñaalgol fii dewgal dewgal. Dewgal so lutti e dewgal won ma wadde. Eyi, ko dewgal honɗum woni ɗo? Ko fii dewgal honɗum ɗo? Ko dewgal. Kono mi ɗumanni ma ɗum ɗo fof. Eyi fof. Mi woni mi fof. Kono mi ñañantoɗa, min ni ma ya ñañi. Negol. Ko noon si kon min mankan. Ko min landima yo yewti fii mum. Ko min faala ka. Ɓen ɓen faala o watta. Kono kadi. Ɗum no faala bappu makko goto. Min addani men ñaamete ko wino. A ñaamay jooni. Si ko ñaamete tun, a ñaamay jooni. Bis. Habde. Min non alaa ko so jaɓi. Vraiment, c'est ko de, ko fii tun taw wonki mo ɗum faalan o waɗaali. Sa ɗum anndataa ko mi omba, ko non sigi. Jan tigi jan hina wela. E kan, a watta doy. Awa e sifa an kuntaaji. Aliou ɓenna. O fiire yan yummiraare. Ojjiire nde. Ko fiire sa ñaama. Ka metta men ko aɗa kudama ɗo futta ka ndiyan ɗo wokota ta juuɗe ɗen. A faami? Mi nana. Wo wondema yimɓe ɓen ari, haa woɓɓe maɓɓe men fotti, woɓɓe ara haa tawanno ko suudu ɗo. Wo ɓe nani. Yimɓe ɓen ari ka ɗon nanude, parce que mi alaa. Miɗa nanude. Yimɓe ɓen ari haa ɗo yewtii lan. Mi anndaa wo. Si mi faami yimɓe ɓen, on nani yimɓe no inna, neene Lamarana, ko sowiiɓe. Wo ko sowiiɓe. Ah, ɓe waɗi jiiɓol ɗo hulɓini ɗo. Jooni no yummiraaɓe. Parce que ɓen ɗon ɗiɗo ko men gore. Yummiraaɓe ɗiɗo. Sape, mi anndaa jooni no mi woodi. Ko mo nani ɗum ɗon? Ko mi fotti wo. Nenan Lama pare, ne? Nenan Lama. Nenan Lama pare kadi kan. Nenan Lama hewtii ɗo, nenan Hocca hewtii ɗo. A nani? Ko sikki janngo men tawaaka e ɗum, on woɓɓe mi nanaali de. Woɓɓe nan ko mi ɗum. Woɓɓe ko mi yewtuɓe, min nani mi faami, si mi faamaali. Hee! Yana men. Awa neene Lamara waɗi ɗo yummiraaɓe yaafo ɗon de, ɗo ay ɗon duguleyaagal. Yummiraaɓe foto no reede neene, hakkunde men e Allah. Men fof. Mina sikka ɓe wonkino duguudu. Billahi mina sikka ɓen ɓe wonkino kodu kodu ɓen e jirta ko aduna. Si mi faami noon ko ɓen Nigéria ɓe, ɓen ɓe jokki ko ɓen heɓini ɓe. Are ko on heɓini mo. Ko gooto kan heɓini. Yummiraawo. Mi anndanaa mo ko o jokki. Yummiraawo ko ɗon naatante min ɗum piiji. Kono noon, ko wi ɗo ko jama on hannde ko accident. On joom makko jooni so heɓi hoɗo. Wono wona wowlireede fii makko. Si moodi on nani, hay ena hersa noon, hay min tigi taw. Kamɓe ɓe yaha Nigérien jo, et puis na Guinéen jo dey, na Sierra Leone jo, na Sénégalien jo. Nigérien jo heɓina ɓe, ɓen yimɓe kafiri. E aduna on wonduni kana. Nena ko lojja, miɗa anndi ɓe ɓe o waɗanaade. Fenaande ko goo woodani. Kono ɗiɗo e tato mo kala mi yewtanmi. Ɗum ɗo, min o mi wii ko goonga. Sa yi o muti, hay appel jooni alala noddude. O mi taw ko goonga de hayi. Ousmane. Kono noon kala ko wowla kala de ko wowla o anndu waɗi woni ma Ousmane. Mokko ba fenata. Woɓɓe goo. Mokko ba. Haala ɗiɗi, haala tati, ɗum fof wonaa fenaande noon. Are no woodi ko waɗi ko. Ko kanko noon anndi. Si tawi o heeri ɗum, o mari ɗum fewndirɗo. Nenan Sira ɗo, Sira ɓe yaha ɓe farɗi kam, ɓe fimat, ɓe huttata ɗon ɗa ɗum sisa o. Nenan Sira, ɓe fenay de kam. Ko waɗi ɗon ɗo o goɗɗo anndi. Eyi, gore nene ma fene, a wi'uɗa nene ma fene awa. A wi'uɗo lam fene. Ah, ya, fe, na fe ɗum nene. O anndi ɓen, Sira ɓen. Ɓe wowlay ko ɓe lanndaaka. Golle maɓɓe, kamɓe tigi ɓe jokki Nigérien. Ɓe ñaami. Ɓen ɗon on. Bari ngam si waɗano ɗum ɗo. Na mere o suuɗila. O na mere so suuɗila. Jooni Israel makko sinani ɗum. Ma ko hoɗo men ɗo. Si Min mi ari ɗo, min nay dey haray arde ɗum welaali. Parce que ay oya tuma mi arno ga, mi tawi ɗo sokkori ni kam. Donc du coup mi heɓi ɗo goɗɗo wi'uɗo lan wonde man no, a naata e jemma, yalta bimbi law kadi. Donc je m'inquiète. Ɗo na ɗiɗi ma tati addi ni. Ko fii e yew. Kono no mi kala en yewtu, ɗum ko fii Lamarana. E Lamarana, o accii lan ton, mo ari ka fulawa ga. Wonde man na, le numéro de sa maman ne passait pas. Donc, e nder ɗum, o inni o aro o ƴewtoɓe. Mais kan kadi mbi o ari, mi humpitaaki, mi annda. E matière ji buy no ton, o yehi session. D'accord. Koy koddiri Allah. E nder ɗum, mi ndaari, mi tawi, mi ari, mi yiide ka o holli lan ɗo, min ardi, mi laati tawi no sotti. Donc, min yo mi aru, mi yewtida e ma. Explique ana lan si tawi réellement Ko an jogii Lamarana, dans l'idée, ko ɓe jomba mo, on va s'entendre, ndaare no ɗum ɗon laatora kisan. Je comprends. On va s'entraider, ndaaren qu'est-ce qu'il faut faire, puis no mariage o laata. Ok, fa, mi nandi ko yewtuɗon ko. Ok. Mi yewtiri kadi. Ok. Hannde, kala awnanɗo ma, ɗo. Mais min miɗo ɓuri e tanƴinaade. E fof meɗen ko annde wootere nden maade. Hannde Lamarana, o, miɗo faalaa mo jombude dewgal sunna e farilla. Depuis ka primaire ko menen woni. E alaa ko men traversaali ɗo. Haa Allah okkori mo bac ko o ɗawi lam min. Haa no yewtiraama fof o yehi Konaakiri. Hakke ko mi yiɗi Lamarana, min mi acciti janndande tout. Tawi mi waawataa pottitaade Lamarana. Min mi yehi ka kam o ɗon tigi mi wonna, miɗon anndi. Alaa ko geeraaka, yo mi iw ton. Miɗon anndi ko no mi iwriri ton. Ɗum ɗo fof ko ɓay na yiɗi Lamarana. Donc mi waawataa marande mo ngol ɗon giggol fof. Mi nannga mo, mi priva mo e hoore, c'est-à-dire o hoore inutile quoi. Neene makko inna okkataa ɗon, famille makko gooto inna okkataa ɗon. Ay, min ko chance on no mi mari ko mi priviranta mo. Goonga ma, ɗum nafaama. Mais ko woni tun, ɗa anndi si huunde waɗi, ko foti mo wonduɗaa on, ko ɗo anndu ɗum ɗum waɗi. Ɗo innde ma no tawa e muraande. Si Lamarana borji, ɓe innay a lande Aliou. Si Lamarana moƴƴi, ɓe innay lande Aliou. Wano hannde Lamarana yiyaaka, neene Lamarana yiyaaka. Donc, anndi c'est un peu compliqué. Si investigation ari jooni ka waɗata, mi sikki, alanay ɓe inna, dura lex sed lex, la loi est dure, mais c'est la loi. Donc, piiji goo no tan, si ari e waɗugol, il faut concentrer ɗo si ndaaren, qu'est-ce qu'il faut? Innen, ɗum ɗo si mi waɗi ɗum moƴƴi de, ɗum ɗo si mi waɗi moƴƴa. Mais noon ta yeggutu, enen gaa ko be wallindire, surtout entre nous. C'est pourquoi je suis venu vers toi. Min mi yewtu entre jeunes, on va se comprendre, ndaaren si réellement. Moi, je sais que kaw, tawi ɗa anndi goɗɗo fii Lamarana, dis-le-moi, rien n'est car on peut se comprendre. Ɓaawo ce qui reste, hein. Ko honde o tewate waɗde ɗo. Ok. Nous allons se donner les mains. On va sortir pour chercher Lamarana. Oui. E fewndo ko mi won ɗo min, si min ni a anndi konto woni exactement, haray je manti. Oy, ko an e Lamarana, ko mi arno ka sakkiti ɗo yewtude, c'était quand? Bon, mi e Lamarana. Bon, je me rappelle plus, hein. Je me rappelle plus. D'accord. Quand elle est venue de Conakry, o yiiɗo? On s'est pas vu encore. Depuis, min mi nani innde makko ɗo. Ok. Pardon. Ko bureau makko quand même, mais bureau makko ko mi arno, mi yiidani ɗo. D'une seule fois aussi, elle a dit. Y a pas de problème. Jooni, je vais demander là-haut. Mi yiilto quoi. Ah, merci beaucoup. Ah, ouais. Min kala yaatude la sunno de dembo. Y a pas de problème. Mais quand même, mi vraiment ko hella ton. Ah, ouais, ouais. Merci, nani. Merci beaucoup. Merci vraiment. On anndaa fof. Mi hanndaa mo waɗa dow fii. Wona e mi wattata boîte. A faami? Min billahi, ɗum ni ko joɗɗi lam ɗo, ko wona dal ɗo woni am. Depuis mi wi ɗum on, ɗum on, ko wonde jogo mi eɓɓay haalangol ma. Kono mi hesita. A faami? Depuis o yehi, lan anndi ko affaire Nabi mo. Parce que ila abi, ila o yehi non o noddaali, fuɗi a humpitaaki. Non, himo yewtude tigi. Himo yewtude. Kono woni ɓamu to wula o woni. Ay ta, a nani ko naɓi mo toon ko? Ko régugol ɗo, ɗo problème gono to, ɗum no ko village. Sabu ɗum, nana ma ɗo ka anndaano. Waaw. Ay, parce que ema jiwo goo, yawa ko sir, mo aro ko makko. Faami ko ranjo, jogo yawa ɗon. Wonno, ɓe wondi ɗon haa, parce que on tagi.